Bandiraɓe tedduɓe deftere danganayejo mi salmini on bandiraɓe tedduɓe rewɓe worɓe sukaɓe e mawɓe onon ɓiɓɓe mbimi wonki rendo onon ɓiɓɓe leñol fulɓe haaloɓe ɗemgal pular walla fulfulde kala to mbawɗon tawede mi salmini on mi ñaguima on moni kala nde waɗoyta abonné e nder compte meɗen so tawi koto banggue TikTok jaaha toon ko hello men wiyetego darogal pulaw so tawi koto hello men YouTube taw ton ko wiyete ko Pompodiral TV ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimami kala to gonɗon mi salmini on ko musidɗo moon Djiby Ba hande noon natanten ko darol walla ko dartol walla ko deftere wiyetede danganayejo noon bandiraɓe tedduɓe windi deftere nde ko musidɗo men biyeteɗo wonde Malal Samba Guissé eɗen ñagonomo Allah jaam e kisal e ndenka Allah yo wone makko o wi so hakkille asi woyndu miijo turo ƴooga Malal Samba Guissé to gonɗa kala kisal e ndenka Allah yo wonema eɗen jetta dendagal bandiraɓe enen terdiniraɓe ndeɗo yewtere konngol balle fiiɗo deftere nde ko ɗo natirten bandiraɓe tedduɓe deftere nde o wi so salade ko wawa ɓuuri jabde ko wattinta ndeke wiide suusa ɗofte ɓuuri yaade hula rutto ko ɗum waɗi ina moƴƴi gandinen ɓe gandano ciftinen andunoɓe wonde wona pinal gandal walla bawal addani en wallifade ndeɗo deftere ko katantagal mehal tan e yidde ñemtinde darinoɓe e daraninoɓe leñol ɓati kala kelol cetti kuɗol cusi bindol killa e bindin sañgo konngol e miijoji ha heeɓi noon ko wiyete ko wonde kelmedi mboɗo ɗaɓɓi e janggi walla e jangoɓe ndeɗo deftere nde mbeɗe ɗaɓɓi e moɗon walla mbeɗe ɗaɓɓirimo gantu mbeɗe dardi on yafuya bandiraɓe tedduɓe ene wayno enen ko ɗo joweten gartene bundi deftere nde bandiraɓe tedduɓe eɗen teddinira ɗum dendagal ɓiɓɓe fulɓe kala to mbawi tawede dunde